Diraɓe musidɓe tedduɓe on calminama. Hande noon hewata heeɗi vidéo mbi minen de min cikkana kono hande ko ɗo jaltumi ɗum kalatmi. Witeɓe Jaalal leñol en fappati leñol en jambere leñol hay goto anda no foti ilna joftina e leñol. Rafi leñol ngol fof kamɓe jogui min haali kala rafi leñol koye ɓeeɗo yaltata kono rafi goto tan cuɓotomi hen hande rafi keddiɗi momi ara hen. Rafi mo cuɓitomi o woni ina waɗi fuɗɗiɓe ƴeessade e foɗɓen amen ni mbaɗana groupe aji nde ɓe mbaɗanda nde groupe aji ɓe teddiniraɗi kono kala misor gonɗo toon ko kamɓe jeeyi. Kala misor naɗɗo e groupe aji ɗi maɓe ƴettuma privé koɓe kalantama subaka ha hiiraka ko cokotagal ko caŋarte ko bone. Neɗɗo aɗa wawi wadde bone ma kono suur. Ɓe dutto kadi ɓe cuurto rewɓe ɓe jooɗoroɓe ɓe jarda ɓe ataye ɓe jarda ɓe kafe ɗo ɓe goni foof eɓe gaybinaɓe te rewɓe paamani ɗum. Wonno debbo ina yiiɗi gorko biyaɗo no jogui succès, ina yiiɗi gorko jiyeteɗo, ina yiiɗi gorko nanateɗo te nanateɗo o embo nanatake o jiyeteɗo omo yiyetake o gorko ko nafowo tiɗɗo o joom aadi o joom konngol o ganduɗo fodde o ko on tan jari yidde. Kono rewɓe paamani ɗum. Beele noon neɗɗo ƴettuɗo indi mum jokki hen leñol beele ina haani wonde gaybinowo leñol te kala mbo aybini rewɓe leñol aybini leñol. Beele ina haani jooɗoɗen neɗɗo wi min komi ƴettuɗo indam jokkumi hen inde leñol gam yidde daranade ngol. duttoɗa kala groupe bo natɗa cikkataka kala debbo gontoon aɗa foti ɗum yuynade te gorko goto wawa yuynidade rewɓe foof. Neɗɗo dañata koɗo haaɗi kala debbo mo jaɓananima ko mbiɗa ko mbaɗa feere nde bonnirɗa inde mum walla gaybina ɗum. Mbo leldiɗa o e bonnat ɗum, mbo cuddiɗa o e bonnat ɗum. Kadi calaniɗomo o kadi mbaɗa feere ha bonna ɗum paɗna ɗum ni hayɗo gondunɗo caɗele. Wona wiya wi de min mi waɗata wiya wi min ko yiya mi yi mi wittu gandumi saabu koye nder milieu gonmi koye nder systéme o gonni. Min noon personnellement so tawi won debbo mo ganduɗa ari e nder dinguiral fedde yiɗɓe Jaalal leñol min Jaalal ƴettumi ɗum privé kalami ɗum cagarti min rokki ɗum yamirore yo yalto waɗa vidéo o wiya mi waɗi ɗum saabu neɗɗo ko haalata ko ya taw wonani wadde ɗum. Kono komin laaɓaɗo witeɓe kaari leñol en virus leñol ngol rafi leñol ngol corona leñol ngol fof koye miyen woni. Saabu neɗɗo wawa wiide ne findini yimɓe wiyana ɓuuri yimɓe ƴoƴje mbiya an ɓuuri yimɓe ƴoƴ an ɓuuri ɗumen fini an ɓuuri ɗumen famde aɗa findini ɗum e jamma e ñalawma te kala ɗo gonɗa mbatta tan koko boni kalata tan koko boni e less. Kala mo jokkodirɗa e privé kalanta ɗum tan koko boni. Bandiraɓe ɗum ɗon ɓamtata leñol ina waɗi gueɗe goɗɗe ɗe mbaɗata hande ko nde toɓɓere tan minni kono paamon hewɓe wiyoɓe koko darani leñol wona gonga tubaji miyen tan ɓe darani on koɓe ɗaɓɓata te ɓe gandi mbeɗa andi anduɓe miɓe ina gandi nana mbaɗa ɗum ɓe ganda kamɓe eɓe gandi eɓeni mbaɗa ɗum heddi ko yoɓe gaccu te mi wondirimamgo Allah yeddi foof yo goto e mon ƴettu vidéo ara ha e notortoɗo kaari ine joftina e leñol taw ko sagata gorko waɗa vidéo o e seeɗa mum ƴeewa réaction on ɗon. Sa ƴeewi réaction mum tan a famat wonde jomum de weltaki e kalmi ko wonnotata komi memɗo ɗum. So ɗum ala ƴetton vidéo o neldonɓe son neldiɓe ma on ji réaction o. Kala de goto e mabɓe waɗi réaction ma on paam beela o ko hen jeeya walla wona hen jeeya. Haalat ɗum noon ko min Jaalal leñol min kala koɓe kalata min haalata gonga wiide Allah kalden gonga te noɓe mbayni ɓuuri bonde hay coronavirus min wi noon mbiya ka darniɗo leñol ɗo gonɗa fo aɗa aybini ɓiɓɓe leñol ɗo gonɗa fo aɗa soray gude rewɓe sa yalti aɗa haala holko ɗum nafatma. A yejjiti yumma ko debbo a yejjiti joom suudu ma a yejjiti bane debbo a yejjiti ɓeyi debbo. Bandiraɓe debbo wona kutorguel rewɓe tinnoɗe pine paame ƴoƴe gande ko gonɗon koye dow mum ko punti. On jarama Jaalal leñol Abdou Salam Ba.